A tonna lan mbuuɗi ɗin ko mi heɓanta, ko mi heɓanaali hoore an haa hannde. Kono ɗa anndi naa fii ɗin ɗo mbuuɗi mi woni e haalde. Comme enen ɗo, ko ɗum watti nafugol goɗɗo? Ko ɗum watti waɗangol goɗɗo? Ko an ati la waɗande. Mais après? Mi faala ma wallude e rotiw. A dullu ne? Ha? Ko ɗum joytanɗa ɓernde bonde. 7 ans de prison. A randa lan visite. A landaaki fiyan. A tefaali. A landaaki. Yems, ko feƴƴi kon feƴƴi. Non. Mi nanngi ma koɗɗe min ni ya accanan. Je peux pas. Yems, ko ɗum faala? Wawata. Enen ɗiɗo, en luttiday, ko may nde sendata en. Astagfirullah. Min o mo yiɗaa ɗo ni ni ni. Fii fijundaaru na aduna. Quoi? Fii keleyaagal na aduna. Hi? Je peux pas. Mi wawata. Mi wawata ma jaɓangol ɗum ɗo. E si mi jaɓante, kono mi anndaa si a tenay. A tenata? Yems, ko faalɗaa o mi waɗay. Parce que mi yiɗaa dewgal an ngal bona. Haalnan ko faalɗaa kon. A tenay ko si mi lanndike ma. Wowlu, kala ko faalɗaa mi wakkiloto mi waɗa. Si mi waawete selugol, tertagol an e moodi ma luttidon. A jonnay lan tuuran on. Si mi waawete accidugol e moodi ma wontidon, a jonnitay lan tuuran on. On tuuran ko honɗum? A waɗay ka moodi ma 2 jours. Waɗa ko an 3 jours. Illa ko wona ɗum. Jamais. Est-ce que an a feetaali? Ah, lan feeti. Est-ce que ko ɓe soku ma ɓe tappaali ma hoore nden? Min nama min fii keleyaagal mi harmini wiya mi waɗay ka moodi an 2 jours, mi waɗa ka ma 3 jours. Awa mbuuɗi ma ɗin jogitoɗi. A faalaka fii ma. A faalaka ɓuttu. Kono, ça va? Ouais, ça va. Alhamdulillah. En fait, min ko Billy min innetee. Donc, pour tagare lan ko ɗo, on a chaque fois wiyeɗa, ala ɗo toujours nani. Yeah, ouais, ko restaurant ngal woni. Ouais, min kay mi ara ɗo chaque fois, ko bawgal woni. Ok. En fait, min ko mi étranger, ko Suisse min. Ko Suisse, Belgique, tout fof. Ko liyan non quoi. Mais ɓaɗa ko même larorgol vacances on quoi, après. Mi wota kadi quoi. Mais au fait, à chaque fois mi yetta ɗo an comportement ma no welana. Ko comportement européen joggiɗa. Ouais. Ɗa tokki yaaju ma fayda. Façon no wayruɗa no welana. Ɗa yiɗi weldugol e ma. Problème alaa. Min kadi, en fait, mi waɗi aventure moƴƴa quoi. Ouais. Mi waɗi aventure haa mi tawi mi artu. Parce que ko affaire hayda o, ko hayda o, kama fayda ko ɗon ɓurta ɗum anara ko ta fowtoɗa quoi. Ah, non. Quoi? Bon, du coup, mi weltori moƴƴa. Ko inɗa kon a yiɗi système an on quoi. Ah. Min kadi. Oh, bon, du coup, mi sikki tun e ñande mi yiima nder ɗo quoi. Parce que ko ɗo hitande, batti hitande no e ma quoi. Ouais, ouais. Problème alaa jooni. A ɓurta yewtugol. Ala, ala, ala. Donc, fotirɗen ɗo ni, en ƴettidira e contact, anndidira moƴƴa quoi. Ouais, ouais. Élection, mi ñownetaake. Ok, on sait jamais. Koye gooto, min kay ko ɓaawo toon tigi. Problème alaa. E gooto noon. Yeah, yeah. Merci, hein. Ah, merci beaucoup. Thank you, hein. Yeah. Eh, baby. Oui. Jooɗi. En fait, la yiɗi ɗo e goɗɗo. O ƴettiri lan ni tun neene gooto. A faami? O yiɗiri lan ni tun. O inni noon hannde, ko mo faala arde o yiya ko mi woni ɗon. Ok. A faami? Mi faala noon, yaha defan mo. Anndi plat mo ɓurɗa waawde defude on ka. Mi faala mi defan mo. Defa bien, bien. Parce que goɗɗo si yirima ni tun inni ƴettima neene gooto, mo arde yiwgol ko wonɗa ɗon. Donc il faut que préparoɗa accueil mo bien quoi. Comment on tono? Bon, du coup, oh, fayda men yewtali trop quoi. Lien d'amitié on wonali ɗuma quoi. Woni tun mo arde ga, so ari noon ɗo men ɓurta yewtugol, après min kadi mi yaha mi yiya ko won noon. Ok. Men ɗumanno en ɓurta yewtugol quoi. A faami? Defa bien. Jooni. Hara ɗum ina lanɗande. A faami? Ɗa anndi bone an on ko ñawko. A anndi mi defi mi haɗini lanɗa. Ɗa waɗu moƴƴa ko. A faami? Gasi. Defanama parce que la mari yaltugol la yaade taw. Mi artoya e kiikiiɗe. No gasa kiikiiɗe ɓawe nilan ko vers 20 heures ni o arta. A faami? 18 heures ni aray mi arti a poɗen mo. O haalnaali ma noon kono o falte e ñaamugol plat préféré. Defu la anndi plat mo ɓurɗa waawde on defu on noon mara la anndi so ñaami ɗum ɗon o yiɗay. Kere no woodi ko mi waata defude. Defu ɗum ɗon. Ɗum a anndi ko ɗum ɗon convaincre lan nde fuɗɗiɗen haɓude o min defata convaincre lan. Defu ɗum ɗon la anndi so ñaami o convaincre to quoi. A faami? Jooni. Walla yaltude quoi. Ok. Arno wanna lan kal i. Nan noon kalen si mi Anndi Allah jogiti goɗɗum ko So jogiti goɗɗum aɗa anndi ko ko wowi ka fula yaltude. Sten. E jooni. Yamsu boobo an on. Yamsu. Ko noddiri on lan tawa? Mi na sonko mi noddirma na piiro na gere. Gonga ɓeya ko doy on gaynaali. A wani ko no mettata la. Hay ko mettata la. Ko yaytotoɗo an. Ko binnisito lan kon quoi. Arno andi lan. Ko gonga ma selluka. Sa hi mi noddima, mi noddirima doy min ni miɗo faala e yiidu, yen gundodu faamondire. Ko ɓay woni mi maapike. Gonga ko ɓe wiyata kon si a yi goɗɗo yihi tuundi ɓaawo ma, ko ɓay woni ko ɓaawo ma o woni na yeeso ma. A faami? Miɗo faala ya faama. Si a hii goɗɗo gonga ko ɓe wiyata kon, no hii tuundi e ɓaawo ma, ko ɓay woni ko ɓaawo ma o woni. Si ko yeeso ma o yiyata ko woni ɓaawo ma. A faami? Miɗo faala ye yewtu faamondiren. Yewtiren doy. Yewtalan ko honɗum woni fondo ma e sengo Salma. Kala ko faalaɗa, kala no faaliraɗa, waɗiren non. Hara e haali bonnana lan dewgal jiwun kun. Hiɗa andi hande ko min o suti nene, ko min o suti baaba. Famille on fof hiɗa andi no woniri non. Fii Allah e hooti annabiijo. Fii Allah e hooti annabiijo. Kala no faaliraɗa yewtan. Fii Allah ara dewgal jiwun kun bonaali. Andirɗa hande nene e baaba ko min o suti. Ɗa andi famille wingi no woniri ɗo. Hande mi wata ɗanagol ko walanila. Mi ñamata ko walanila. Itti fiira non e makko kanko. Hi? Ko ɗum woni fondement ngon tigi, tigi, tigi. Kala ko faalɗa, est-ce que mi yoɓe mbuuɗi? Fii ya ɓuttinan Mi faalaka mbuuɗi. Mi faalaka conci, mi faalaka hay fus. Gooto mi faalaka ko hoore leydi ɗo sina Salma. J'aime Salma. Selu Salma. Selu Salma ko ɓeyngu goɗɗo ɗon hannde. Na kanko tun woni debbo. Si a holli lan ɗo jooni, a toɗɗike ɗo jooni, jiwa inni lan ko on faalɗa. Mi wondiri Allah mi yahay mi ɗaɓɓana, mi ƴamana ma mo mi yadda. Jombande lan Salma. Ko Salma mi yiɗi. Mi watama jombande Salma. Watama jombude goɗɗo ɓaawo Salma. Salma na yiɗi mo. Salma jombama moodi. Yamsu Salma. Ko wona tollan ko fop o ganda. Kono jombama. Mi jeejima fi Allah. No julɓe jeejirte. Jamais. Jamais. Ko ɗum waɗi. Ano ganda jikke. Wowa bambijo. Ano mi yaalirta ɗum ñan. Ay bambijo no mar nafa. Mi andi. Kala komi clochard jo. E nder komi soka kon fuɗo 7 ans. Est-ce que onon na ɓanginan to ñamete ma ono ɓanna mbuuɗu? Kono min kadi wona min. Mi susta kaso. Est-ce que Salma yen randina visite? Min mi yaha e kaso tun mi maaya ɗo. Mi susta kaso. Awa to ngal tanan ka ngala moƴƴi. E janna tan. Mi jeejima. No. Ko kaññe faalaɗa mi waɗande. Hay siko jaamam faalaɗa. Yams. Kala ko faalɗa ɗo, a wowlanayno lan selamo. Eh, madame, ça va? Ndeysaan. Ɗum ɗo lan ka, madame? Ça va. Iye. Yams. Yams. Na Yams minete. Yams. Na Yams minete. Ko bini noon tirta lan. Attends, na mari inɗe jelu? Min ko Bese Bili minete. A annda? Yams, ko ɗum faalnaɗa lan? Parce que ɓiƴugol tagaaɗo foti a ɓiƴay mo haa e wattu. Na ya ɓiƴu mo haa feƴƴintina. A faala wiltere hakkunde ne. Ko nde no jum, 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 jum.